Mamadu Jangare I Kara Bismira Pika Anjade Karjo Mama Dalama La Ata Ila Ay Wajiti Ara Mawdane Anna Muhammada Jude Mon Iskarara La Khatta Doni Khadija ذكنت بالقلب قائلة لم يخزيك الله يا ما ما مودني وصليا يا إلهي وتزين أنا محمدا جود من خديجة ذكنت بالقلب قائلة كان لم يؤذيك الله في دارين ما مودني وسلي يا إلهي ودزي يا رابك أن محمد يا رسول الله خديجة ذكنت بالقلب قائلة كان لم يؤذيك الله يا رابك ما مودني وسلي يا إلهي يا رسول الله خديجة ذكنت بالقلب خائلة كان لم يؤذيك الله في دارين لا مودني وسلي إلهي وذي أنا أبدا أنت محمد رسول الله خديجة ذكنت بالقلب خائلة تن لم يؤذيك الله في دارين ما مودني وصلي يا إلهي وذي يا رأيت أنت محمد يا رسول الله جاءت لي ورقات تكي ما روى ولا وقال انا موسى يا رب ما مولوني وسلي يا الهي وادزي انا انا محمد يا رسول الله جاءت لي ورخات تككي ما روى ولا وقال انا موسى يا رب ما مولوني وسلي إلهي وجزي أنا أنت محمد يا رسول الله يا ليتني كنت في عزال من جاد أيوة كنت أي لا دا يا ما مولوني وسليا يا إلهي وجزي أنا أنت محمد رسول الله يبن لي آدم ثم تفلي نور ثم موسى لإبراهيم يبن لي آدم نور ثم تفلي نور ثم موسى لإبراهيم يا رسول الله يبن لي آدم نور ثم تفلي نور ثم موسى لإبراهيم يا رسول الله دالون لإدريس إسي حتى يا عدد وللعبيب كد ألف فلا مولانا يبن لآدم نون ثم دابا لنور ثم موسى أمرا Siro tal wayna ala umaro a umaro umaro man wayna ala umaro umaro domo basiro tal wayna ala umaro a umaro umaro
siro tan wayna ala umaro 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 man wayna ala umaro umaro sheikh umar tan wayna ala umaro a umaro umaro man wayna wa umaro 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 domu basiro tan wayna ala umaro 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 man wayna ala umaro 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 domu basiro tan wayna ala umaro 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 man wayna ala so today mam sheikh umar sheikh umar So today, Mam Sheikh Umar, Sheikh Umar, Talibem Yaita Ucheru no Basiro, Samawa Jimanu Waila, Umaro, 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 Manu Waila. So today, Mam Sheikh Umar, Sheikh Umar, Talibem Yanananda, Yaita Ucheru no Basiro, Samawa Jimanu Waila. So today, Mam Sheikh Umar, Sheikh Umar, Talibem Yangananata, Yaisu Tu Cherno Muntagada, Umaro, Ajaman Waina, Ala, Umaro, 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 Man Waina. So today, Mam Sheikh Umar, Sheikh Umar, Talibem Yangananata, Yangananata, Yaisu Tu Cherno Muntagada, Samawaji Manu Waina, Ala, Umaro, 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 Manu Waina. Ne wonno kambe jiyaba Allah be so be ngari e nokku do be jida berde de pop ina kucci mabbe e be cofta ko be cofti fo Allah softa do du wadi ngodo wuro no biida ni gelongal baro koko jaabana duaw heddi tinno de tinno don gonon neddo goto ay duaw cerna basiru ina wiya so duama ummoto ko dow yo taw non so da tello ina jogi do haggi dum woni hol dum mawni tan ko Allah ngusten mawni kinare maw maw ngusten yengo go min yidi yede min yidi tinede min woni do min wonno do hanki heccanki Allah teskaaki dum Allah teski tan ko kudol kulol Allah sa mawni gonda dow duwa umar to ko dow yanoy ta ko won beles so hawri ado yan kani duwa wo yanay ma so tawi ka mawna kini ado wada hore ma dow duwa wo wirtuma benna dum non so ndi onon golinaabe kala do mbede yewta kala mi tan ko gogo kala mi tan ko ko nafata on arandi ko waddum neddo sa yidi dum neddo sa yidi dum a halna dum ko nafata dum wata halan dum ko welata dum ay neddo hakkune mum e Allah ko kulol Allah tan e dawal Allah
ko jiɗɗa ceerno ma ko pom jiɗɗa ɗum ɓo pop so huccinanima e Allah dok so hollima Allah jaggu kono seeremɓe postan gadde ndendine kala tawɗa ɗum domi yiɗi ko maadi setoji Allah ala hen ceerno wontirta e neɗɗo mbaɗe aɗa jogui anniya ma moƴƴo aɗa yiɗande ceerno ma ene welma aɗa wawi waɗande ceerno ma daña barke kono gadde ndendine mbaɗeni jumamo huɓeramde ina manque timmitane kam wona gonga bawɗo foof yo timmun huɓere bammum ɗum woni gonga minen ɗum ceerno Bassirou janguini amen min tawat almuda tan min ballandira e mum saɗa ɓuuri min ko joguiɗa sa rokki min hen min ɓeydanma duwa min jetta Allah so minen ɓuurma min jogui ko min ballandira e mum ɗum noon onon golinaɓe kawre jiide yumma e baaba ɗo kala mo limɗa yimɓe ɗiɗa ɓe kawriyat onon foof ko ƴiƴam gotam koko seeri ndi on wata jaaɓe ko seeri ndi on gone neɗɗo goto jokkon enɗam moɗon toppitiɗon jinnaɓe moɗon so on gasni noon jiɗon seeremɓe moon hakkude ceerno e almuda ko gueɗɗiɗ tan wat mbaɗa woppu goppa wat mbaɗa ko Allah yamiri ko ɗum ko Allah yamiri woppu goppa ko Allah hatma ko kaɗeɗe Allah hatma ɗe o hatma ɗum joni noon seeremɓe hande kalanmi ko guila e hooram ko seeremɓe fantasy tan goto foof nana yiɗi rende nanede nana hollikino nana farno nana waɗa façongaji fo wadde Allah o natti webde hanki ceerno Dialli baro o haali ɗum to juma to o wi onon golinaɓe on mahi juma de kono tinno de a yimɓe adana jumaji cofɗi wonno kono aɗa mawni to Allah kono hande jumaji ne jooɗi kono noon no mawɓe men mawnirno to Allah enenen mbayan noon jumaji ɗi boom ko heewi hen joni ɗaɓɓirte tan ko jawdi minen deto amen to waɗe commission ngaji emono totto laamu no totto woɓɓe no totto had goto fo wimi noon Imam Ratib goto fo no haaɓe Allah ala hen ɗum noon onon ɗum ala e nder Fouta men Fouta men woni ɗo tan Allah Serigne Abdoul Aziz Dabbakh Malick meeɗi nandoma haala o wi o wonde ceerno Seyd Nour Cheikh Oumar aɓe mbaɗa tourne e Fouta he o wi aɓe jaaha ha ɓooy o soyni debbo goto na rema e nder guesa ba lowre waktu no yoni sohnajo o woppi jalango wone salligade kankone no yiiri sohnajo o no salla girto noni o wi oto yo dara oto o dari o daari debbajo o no salliguino no tirto ala ɗo woppi ɗo saria haali o wi est ce que diine de nana e Fouta on diine hanki noon e heccanki on jiiɗu yon gartu hen taniraɓe moon e jaytiraɓe moon gonno e gollanno wata ñembe heddiɓe de
adda gandal dum ini fof ruttintu koy fouta. Gandi kanyum jibu ni Cheikh Alhadji Omar Seydou Amtoumay Medi Hello. Bis makko da mari on nan no mo der suudu makko mo jurundu bam Cheikh Omar wiimo an mi wiima ya fittu to bana ton huudu mere den to suudu wotri jogi den adan fotani wonde ton o yuma talam kodama ko kodam kala ko teddin ma min teddini den non mi yaltat suudam du mi tottam kanko mi teddinamo so mi teddinimo mi teddinimo min mi heboyto on jibini Cheikh Omar onon rewbe hande biade hen o jom galle mum ummi tan jama ali wi mi rokkama debbo wana takoy lemaade de bele kuddo ala don wala unugal Allah fada ñane hen ko on jamma ñane hen ñane hen wala mu fewata te ko don non don fewata don biddo modde dañate jabde dum de webani de wadi sa ka hen nuno heewi den dame de bayani ni ko dabbe udumbe tan Allah wadi hendu nuno fiyatan Seydou Amtoumay Mamou Cheikh Omar ene yonta dudde ko dimmeddito nodditon der wi adama ais yew haire bagga damal gal adama ais yalti dum don fof adandi ko dum hollatma debbo malado adda debbo nan der ko do to bo o yalt mo yonta ak yow hayre ak gadamal ga chay wona debbo fo jabat o yahi eli dere o yilli o haa tampi o yani hayre wari o jode damal he o baggi he hennundu wale mak tobago wale mak haa wet o mo jodori o mo daani ha seydou antoumani yalti ummi ene ya jama fajiri duñi damal gal o tawon ted duñi tawon ted koori ko soxna adama hawni wima kadjal toksel pawangal kadjal mangal o duñi tan o fini o yigo battado o yitalam ne mbida kam yomi jew haire men mbima fof
mi mendi mo fof mi yiyani te hendu ndu ne heewi biɗa kadi hendu ndu damal ngal jooɗimi ɗo o wiimo yo Allah rokki ɓiɗɗo mo adduna fof no haala on woni Cheikh Oumar mum weɓani de ono onon tinnoɗe koye moon woni Adama Aissa onon konu Cheikh Oumar tinnoɗe kadi konu o jaajnemo goli ala koyɗi ɗiɗi ko hoore wootere tan hol golɗo ceerno mam holmo jiɗɗon ceerno Amadoul Bachir muntaga ɗa Cheikh Oumar hol jeeyaɗo e wuuro moon ina woni tanum Cheikh Oumar min oɗo on ngala goɗɗo son jillayima goɗɗo ne on punti koye moon noon tinno ɗe ndato ɗon gonduɗo e moon dayiraji pop gadarim koy beɗo Harouna en ne garmi de nden wana ni way kanko ma andi yaya barona andi kambe be be gandi komin kalduno mbimi be dum liggotom de mi soa fuddade bom wadde dayiraji di nden ko luga tan fuddino luga tan fuddino dayira dimmo ko goli ɗum ɗon noon so ɗum yaha eɗum yaha eɗum jokka eɗum yaha eɗum jokka aduna pop ne yonni ɗum ɓiɓɓe moon nana gonde am jamma e ñalawm subakay kikiɗ so wonano gong wawetani on cuftirima ɗum on beddino ko joguino ɗon mbiya noon kuccay ɗum wallahay soon kucci toon Allah sohlani ɗum hay son kuccit Allah Allah sohlata on gam denduɗo e moon ko jogui ko addi wimino moon ndendi on totti ɗum watti e jama ene wondemo ene dusodira e moon ha goli hande aduna o pop nani goli kala garɗoɗo hande yiiɗi yiɗi dañde golinaɓe koko nani ko moƴƴi kono onon gandi adana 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 onon kon wuuro añano ala ko haaltanoke ɗo ala ko haaltano koye ɗanndiyankon kono hande hande goli wonti kaŋŋe gonduɗo e moon ɗum ha yettoɗo woɓɓe gaari jiiɗi bonnan ɗon jaɓɗon ndaw ko puy ɗon ndaw ko puy ɗon ɗum noon tinno ɗe yo Allah wallu en jetti mawɓe men Alpha Oumar ceerno Bayla Alpha Oumar ceerno Bayla ceerno Bachir innirima Alpha Oumar ceerno Bayla moƴƴo noon moƴƴo noon neɗɗo moƴƴo kadi mo yiɗi jiɗɗoma kadi ko jiɗɗoma kadi Cheikh Oumar ceerno Bachir te kanko omo fini omo faami ayini joni guila subaka amon ɗo jooɗi sanam te ko jinnaɗo de omo wawi jibindemi kono ayi o yiyani ɗum o yii ko Cheikh Oumar gondoɗono jarama ɗum waɗi noon neɗɗo Allah andirte ko ɗo neɗɗo Allah ɗo andirte yo Allah yoɓan moƴƴere almami men moƴƴo ceerno Alassane Baro ariɗo laabi tati wallahi laabi tati to wite o hewani ceerno mo jaɓande
Allah ko hollimi gede makko ay hanki do julni do won martaba Allah Allah wade makko billahi o ummi ma do wonno do o eggi dum Allah holli kam dum kango ma andi ko Allah holli mo de balde ko ko yi ko o halnaani ko na Allah huntini kam o yi dan o yi batte makko hakille batte makko hakille batte makko hakille cerno jalli woppe makko hakille woppe makko hakille en woppe makko o wana meho ko place makko hanko e gito on jaraama jabe duaw dabe duaw o yo salmani dendangal ko cheikh Oumar Oumar dina salmina ndunon cheikh Oumar hore mu amin nyaago Allah kadi cheikh Oumar oya cheikh Oumar o yo be payotire golle mabbe e balle mabbe ha anded haronke anded hole hole mabbe gar o imbelti may cher Bashir 2007 min yaduno e delegation Fadi Miro beda Habra walla emin jidi didi juma nyande hen o do soy in fay evri mu yaata Musa Lugen demin jetti min nyaagi duaw min juri min nyaagi duaw bi Cheikh Bashir emin jidi didi juma emin nyaagi en duaw o wadi duaw o wi ala ndin nata mi wuro ngo bi mo mi ala o yisi juma kan uddite nyane hen ngandumi ko timmat weli metti ko timmat demi alan garal makko somi surti on hewbe ngondani min tan hasi debe hewbe kasi dima be hala non dum hankati kono kala ko kesi ha min kaldi min nandi ala ko firtat dum woromon go ngo wappa hakille jok o yi jagani min aadi tawi juma nu te ko garo on aadi 2007 2021 dubli kewi de o yejji tani mi yejji tani o yejji tani mi yejji tani daga timmina lede de jodi bi ko abbe juma min battiti en jobbe barobe yo jobbe barobe topitu dum dum woni kambe jobbe barobe be dendi bari commission yo be jaata cerno Bashir dum na yaari na humpak so wana na do yabbi hen ina gasa be jaawi yidi cerno Bashir wana non tan wana non koyngal ma non tawno ina hen dum woni be jali ton be kotta kottogol jongol be bisma bisma go yonga be podana ko jiddon ko ma wada non dum so wi ala ko fali me arat cheikh Oumar arat so wo ko fali cheikh Oumar arat so wi o ari ari ko jam tawi jam ha yon hani wadde olel so tawi o gantinir ana ari min jeta ko antan ari min jeta ko ari cheikh Oumar ari
ya Umar Adi ngondiema ndi cerno Bashir bu min kadre besu ala Umar kala ko hebe besu ala Umar ko do mon do tuuno amin nyaako ala yalla junnu yalla udit yalla rontin yalla rontin day sedru jaw jabe duaw amin barki buran barki fati barki buran ye amin amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin Umaro, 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 Manuela, Umaro, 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 Manuela, Umaro, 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 Manuela. Siro tal wayna ala umaro a umaro umaro man wayna ala umaro umaro domo basiro tal wayna ala umaro a umaro umaro man wayna ala umaro Basiro tal wayna ala umaro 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 man wayna ala umaro umaro Sheikh Umar tal wayna ala umaro a umaro umaro man wayna wa umaro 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 domo basiro